Yilondiri e Allah, kanun kay ko aduna mun o tan yiyata. O wi ko adi Muusa jogaade jawe kaŋŋe, aw jaa, walla ara, ma'ahu, wondude e makko, al malaa'ikatu, maleykaaji, muqtarinina, ene ndeggondiri. Fastakhaffa, o hoyfini, o yeyyeytini, qawmahu, yimɓe makko. Fa ata'uhu, yimɓe makko ɓe ɗofti mo e ko yiɗi fennude Muusa ko. Innahum, kamɓe, kanu, ɓe laatiima, qawman, ko ɓe yimɓe, fasiqina, yaltuɓe e ɗoftaare. Allah wi, falamma asafuna, nden ɓe mettinani min, intaqamna, min jofti, minhum, e maɓɓe. Allah wi, min leɓti ɓe. Ay goofol Allah ko neɗɗo watta ko. Wata mettu Allah de. Ñande fof metti Allah, ñande mum kabaaru joomum gasi. Ay Allah wi, falamma asafuna, nden ɓe mettinani min tan. Ɓe mbaɗi ko ne metta min tan, intaqamna minhum, tan min jofte maɓɓe. Fa aghraqnahum, min jooli ɓe. Wadde neɗɗo yo reeno, ajma'ina, denndaangal. A nani de, neɗɗo yo reeno waɗde ko ne metta Allah. Wa ja'alnahum, min mbaɗi ɓe. A nani de, salafan, ko ɓe ɓennuɓe, wa masalan, ko ɓe sifa, lil akhirina, wonande arooɓe. Adiiɓe ɓe, sakkitiiɓe ɓe fof, waɗa ko maale wonande ɓe. Walamma duriba, nden waɗaama Ibnu Maryama, ɓii Maryama, masalan, e tinndol. Hina nazala qawluhu ta'ala, innakum, onon, wa ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannama. Fa qala al mushrikuna, heeferɓe ɓe mbi, radina, min mbelaama, an takuna, nde laatoto, alihatana, allaaɓe amen, ma'a Isa, wondude e Isa. Li annahum, sabu Isa, ubida, o rewaama, min dunillahi, ga Allah. Ɓe mbi kala ɗo Isa naati ko ɗon allaaɓe maɓɓe naatata, ngam Isa wattaama Allah. Idha qawmuka, jaka yimɓe ma heeferɓe ɓe, minhu, ga tinndol ngol, yasudduna, eɓe njala, eɓe mbelti. Wa qalu, ɓe mbi, a alihatuna, allaaɓe amen, khayrun, ɓuri moƴƴude, am huwa, walla ko Isa? Fa narda an takuna alihatana ma'ahu. Ma darabuhu, ɓe mbaɗani tinndol ngol, illa jadal, laka, wonandema, illa jadalan, so wona jeddi beñondirgal to bannge fenaande. Bal ɗaccuhum, kamɓe qawmun, ko ɓe yimɓe, khasimuna, sattuɓe weñodigal. In huwa, wonani Isa, Allah wi, illa so wona abdun, ko maccuɗo, an'amna, min nemini, alayhi, e makko. Wa ja'alnahu, min godini mo, min ghayri abin, tawa ala baaba. Masalan, ko tinndol, a nani de, ko sifa, walla mbiya ko tinndol li bani Israila, wonande ngol ɗo leñol, ɓe tindinoro ɗum kattande Allah. Allah wi, walaw nasha'u, sinno min jolanooma, la ja'alna, ma min mbaɗ, minkum, e wostaade on, malaikatan, maleykaji, fil ardi, e leydi, yakhlufuna, lomto, ɗum woni min kalka on. Wa innahu, Isa, la ilmun, omo anndi, lissa'ati, e garal darnga, fala tamtarunna, sikkitoɗe, biha, e darnga o. Qul lahum, mbiɓe, ittabi'uni, ndewe am, ndewe jaɓde ngotimpaago Allah. Hadha alladhi, nde huunde, amurukum bihi, nde jamirtumi on e muɗum, siratun, woni laawol, mustaqimun, poccingol. Wala yasuddannakum, wata firlitu on, an dinillahi, ga diine Allah, ash-shaytanu, shaytani. Innahu, shaytani, aduwwun, ko gaño, mubinun, peññinɗo ngañgu, lakum, wonande on. Walamma jaa Isa, nden Isa addi, bil bayyinati, e kawisaaji e sariyaji. Qala, o wi, qad ji'tukum, mi addani on, bil hikmati, e ñeñal, ɗum woni annabagal e sariya Linjil, wali ubayyina lakum, haa mi feññinana on, ba'da, yoga, alladhi, nden huunde, takhtalifuna, nde luuruɗon, fihi, e muɗum, min ahkami tawrati. Fattaqullaha, kule Allah, wa ati'uni, ɗoftanoɗe kam. Inna Allaha, Allah, huwa, kanko Allah, rabbi, woni jeyɗomi, wa rabbukum, e jeyɗon. Fa abuduhu, ngottiɗine mo. Hadha, ɗum ɗo, wottiɗinde Allah, siratun, woni laawol, mustaqimun, poccingol. Fakhtalafa, luuri, al ahzabu, pelle, min baynihim, hakkunde mumen. Kabaru Isa, ɓe mbi kanko woni Allah, ɓe mbi ko ɓi Allah, ɓe mbi Allah ɓe ɓe ko tato, ko kanko watti ɓe tato. Fa waylun, lepte bonɗe, lilladhina, wodani ɓen, zalamu, toñirɓe ko'e mumen e haalde e Isa ko ɓe kaali ko, min adhabi, immade lepte, yawmin, ñalawma, alimin, musɗo. Allah wi, hal yanzuruna, seferɓe Makka cabbaki, illa sa'ata, so wona darnga, an ta'tiyahum, nde darnga o arayta e maɓɓe, baghtatan, e juure. Wa hum, tawa kamɓe, la yash'uruna, ɓe tinani, ɓe ganda, bi waqti, e sanga, maji'iha, garde darnga o. Al akhillau, sehilaɓe, wonduɓe, yildotoɓe, joddotoɓe, alal ma'asiyati, e goofi, fil duniya, ga aduna ga. Wonduɓe e dow goofi, ɗin ñande darnga. Ba'duhum, yoga maɓɓe de, aduwwun ko gaño li ba'din wonande yoga. Nani de wonduɓe kay. Tawa ngondi tan koye dow fenaande. Ngondi koye goofol Allah. Ñande darnga gooto e maɓɓe fof añan goɗɗo. Hade ɗum kay, ɓe ngaddoto taw ko aybondirde ga aduna ga. Ɓe maayata sana yimɓe njiya ɓe ceerti. A nani de yimɓe maayata so wona ayiba waɗi. Nde wonno eɗen nganndi ene wiye, "As-suhbatu li ghayrillahi aqibatuhu inna lillahi." Gondigal fof ngal waɗiraaka Allah. Wonduɓe mana e ngam Allah ɓe gondiri. Battani mum fof de a nanan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un hakkunde maɓɓe. Ngam dañan tawɗa eɓe kalda. Daroɗa an julɗo keɗoɗa mbiya, "Ha, kaari e kaari de hannde kabaru mumen boni." Yawtanno ɓeeɗo mbaadini haa mbiya heen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Illal muttaqina, so wona hulɓe Allah. Al mutahabbina, yiɗondirɓe fillahi e Allah. Ɓe ngondi ala ta'ati e ɗoftaade Allah. Fa innahum, ɓeen de, asdiqa'u ko sehilaaɓe, ɓeen de ko wondiiɓe. Ɓeen ne mbiyane ya ibadi, he mon jiyaaɓam. La khawfun kulol ala alaykum e dow mon al yawma hannde. Wala antum wona onon tahzanun oɗon cuno. Alladina ɓen amanu gonɗinɓe bi ayatina e ayeeji amen. Wa kanu ɓe laatinoma muslimina ko ɓe jebbiliɓe jaɓde ngo timpaago Allah. Ɓe mbiyane udkhulu naate aljannata aljanna. Na antum onon wa azwajukum e suddiɓe mon. Tuhbaruna oɗon belto oɗon teddine e nder aljanna. Allah wi yutafu ene yilne alayhim e maɓɓe bi sihafin e le'e min dhahabin immade kanŋe. Akwabin a nani de e, a nani de, a nani ɗum ɗo, nani de e, nani de e genu kon. A nani de mbele ɓe njara hen. Wa fiha ene hen to aljanna to ma tashtahihi kone tuye al anfusu pittali. Warada haalama annahu yimɓe aljanna yatufu ala adna ahlil jannati manzilatan. A nani mo ɓurɗo wasde forde, a nani de nokku to aljanna. Ene yilna e makko, ene yiilo e makko 70,000 gulamin, 70,000 cukalel, bi 70,000 sahfatin, taw ɓe gonde 70,000 la'al, min dhahabin e kanŋe. Gada alayhi ene ñamre biha e tasaji ɗi. Fi kulli wahidatin minha. Ene e kala hen aset baɗɗo ñamde. Lawnu mbaadi laysa ndi mbaadi ala fi sahibatiha e o to aset. Ya'kulu o ñaama min akhiriha sakket ha sakket. Kama ya'kulu hono ño ñamirta awwalaha arwande. Wa yajidu o daña. Ɗa'ama dakamme akhiraha sakket. Ñamde nde kama yajidu hono no dañirta. Ɗa'ama dakamme awwalaha arwande. Ñamde aduna. Ñamde aduna kala ko nde weli. Ƴewde nde welatuma tan de koɗo fuɗɗode ɗo. So ya reedu ma ndaari hewde walla ala ndu heewi, ganca ñamde nde. La siyama kay sa ñaminde ha a ɓuutama. Sa yi hono mayre tan kewɗa ko ufnade. Wona ko ni aduna wayi. Ala aljanna wona noon. No ñamirta puɗɗoriɗa ni ha gaccoya. Ko daiman ko gotum. A nani de ceernugal ala. A yarata poɗɗe a wiyata ka ñamata nebam, a wiyata ka ñamata lamɗam. No wiɗata ma fof ko ɗon ñamirta. Neɗɗo jiɗɗo ñamde, yo rew Allah darta welnade Allah, naata aljanna. Toon de fof woni ceerno. Wayde ko fof ko gajade. En jii kam en, ko en jii adunayankoɓe ɓe. Neɗɗo Allah hokka ɗum ɗo aduna ha para. Gueɗe ɗe fof ne woodi, kono kadi ala ko suusi ñamde. Ƴeew tan no wayi hawnade. Patron goto ne wonnoɗo Bamako ɗo sakkiti tan koye gusi. Ƴeew tan gusi, hunde fof mo jogui. Kono ko gusi tan de, so yalti diwan gusi tan ko maayo. Andi kay ɗum welani. Wadde ala ko wele aduna, weli tan ko dañde Allah. Sa dañi Allah tan a yalti. E yo Allah hokku en aljanna ceerno. En ñaguima ɗum jomiraɗo. A nani de ɗum woni ko wi, a nani de ɗum woni ko, a nani de, ko gasi, issa o, ya'kulu, a nani de ɗum woni, a nani wa yatufu ala ene wango, ala arfa'ihim daraja, ɓurɗo forde daraja to aljanna. Kulla yawmin, kala ñalawma, 700,000 gulamin, 700,000 cukalel. Ma'a kulli gulamin, wonde kala suka. Safa, hein? Ala mi duttitaki. Ƴeewe ko kalton ko, mi duttitaki. Safatun, a nani de, la'al, min dhahabin, e kanŋe. Fiha, ene e ɗum kadi, a nani de, lawnu mbaadi min, lawnu mbaadi min at-ta'ami, e ñamde. Laysa fi sahibatiha. Aɗa anndi kaalanno ɗen ko haala ɓurɗo famɗude martaba to aljanna. Ɗum woni 70,000 o. Jooni telliɗen ga les ga, on woni 600,000 o. E no pamroto. E ɗum woni ko a nani de, laysa fi sahibatiha. Alaa e ngala to la'al. Kala a nani de, kala mbaadi kañum fof ene la'al gootal. Kono mbaadiiji ɗi njiida. Ya'kulu, o ñaama, min akhiriha, sakket. Kama ya'kulu, no ñaamiri, min awwaliha, e arwande. Wa yajidu, o daña, ta'ama, dakamme, akhiriha, sakket ñaamde nde. Kama yajidu, hono no dañirta, ta'ama, dakamme, awwaliha, arwande. Yushbihu ba'dahu ba'dan. Yoga mum ne nandi yoga. Kono jiida dakamme. Aljanna de ko ni wayi. Yo Allah hokku en ceerno. Nani de, wa talazzu, yooɗa, al a'yunu, gite ndaarɗe, nazaran, to bannge ndaarande. So tawi njiɗɗa kadi ndaarde koko yooɗi, ceerno naata aljanna. Ɗum woni ko wi toon ko yooɗi haaɗi. Wa antum, onon, khaliduna, kon sasoɓe, fiha, e aljanna. Wa tilkal jannatu, on ma aljanna. Allati, on aljanna, uristumuha, mo dontuɗon ɗum. Dontirɗon mo de, Allah wi, bima kuntum, ko sabu ko laatinoɗon, ta'maluna, oɗon golla. Lakum, ene woodani on, fiha, e aljanna, fakihatun, muyanteeje, kasiratun, keewɗe. Minha, ko yoga e majji, ta'kuluna, ñaamoton. Kabaru aljanna gasi. Allah wi, innal ladina, ɓen. A nani de, innal mujrimina, heeferɓe. Awa, fi azabi, ɓe ngoni e lepte jahannama, jahannama. Te kadi khaliduna, ko ɓe sasooɓe. La yufattaru, hoyfintaake, anhum, ga maɓɓe, wa hum, kamɓe, mublisuna, ko ɓe deƴƴuɓe, deeƴɓe, fiihi, e nder jahannama. Allah wi, wa ma zalamnahum, min tooñraani ɓe, naannude ɓe jahannama. Walakin, kono, kanu, ɓe laatiima, humu zalimina, kamɓe ngoni tooñɓe ko'e maɓɓe. Ɓe mbi, ya Malik, e he ma Malik. Anndi oɗo Malik en cifi mo mo ɗo ñanden. Kanko reenata jahannama. Li yaqdi, yo ñaaw, alayna, e dow amen, rabbuka, joome, yo joome war min, min pofta de. Min tampi de. Kamɓe yimɓe jahannama mbiyata ni. Qala, Maliki wiyata ɓe, ba'da alfi sanatin, caggal 1000 hitaande. So ɓe mbi mo yo wallu ɓe, yo Allah, yo ñaago Allah wara ɓe. O deƴƴa, o jaabotaako ɓe caggal 1000 hitaande. O wiya ɓe, innakum, onon, makisuna, kon ñiiɓooɓe e nder lepte he. On ngana yaltooɓe, ko ɗon keddotoɗon. A nani de, Allah wi, laqad ji'nakum, min ngaddani Makkanaaɓe, bil haqqi, e goonga, ala lisaani, e ɗemngal, ar rasuli, nelaaɗo Allah. Walakinna, kono, aksarakum, ko heewe mon, karihuna, eɓe ngañi, lil haqqi, e goonga. Am abramu, mate ɓe ñeeñan. A nani de, amran fi, e a nani de e pewjande annabi, fa inna, minen, mubrimuna, miɗen njoɓa ɓe peeje maɓɓe ñeeñaaɗe ɗe. Am yasibuna, mate ɓe cikkan. Allah wi, anna, minen, la nasma'u, min nanata, sirrahum, cuuɗiindi maɓɓe, wa najwahum, e gunndondirgol maɓɓe. Bal, ɗaccu, nasma'u dhalika, miɗen nana ɗum ɗon. Wa rusuluna, nelaaɓe amen, alhafadata, reenooɓe golle maɓɓe, ladayhim, wonɓe to maɓɓe, yaktubuna, ene mbinnda, dhalika, ɗum ɗon. Qul, Muhammad, wi ɓe, in kana, so laataniima, lirrahmani, wonande Allah, waladun, ɓiɗɗo, bannge hoddiro, fa ana, min, awwalu, woni arwande, al abidina, maccinaniiɓe Allah. Subhana, senaade woodani, rabbi samawati, jeyɗo asamanuuji, wal ardi, e leyɗeele, wa rabbi, e jeyɗo al arshi, al arshi, amma yasifuna, ga ko ɓe kaalata e fenaande. Allah wi nelaaɗo Allah, fadarhum, okku ɓe, yahudu, ɓe jumpa e meeranteeji maɓɓe, wa yal'abu, ɓe pija e aduna maɓɓe, hatta yulaqu, haa ɓe kawra, yawmahum, ñalawma maɓɓe, alladhi, on ñalawma, yu'aduna, mo ɓe podana lepteede e muɗum. Wa huwa alladhi, kanko woni on Allah, ilahun, deweteeɗo, fi sama'i, asamanuuji. Wa ilahun, kanko kadi woni deweteeɗo, fil ardi, e leydi. Wa huwal hakimu, Allah woni karallo ko fewjanta tagoore makko. Al alimu, ganndo. Wa tabaraka, mawni, alladhi, on Allah, mulku samawati, mo laamiteeri asamanuuji, wal ardi, e leyɗeele, wa ma baynahuma, e ko woni hakkunde asamanuuji e leyɗeele, lahu, ko kanko woodani. Wa indahu, ena to Allah to, ilmu, ganndal, as-sa'ati, darnga. Holnde darnga daroto, ɗum Allah ne anndi ɗum. Wa turja'una, oɗon duttine, ilay, fewde Allah. Allah wi, wala yamliku, A nani te jeyata. Alladina, ɗin sanamuji, yad'una, ɗi heferɓe ndewata, min dunihi, ga Allah, ash-shafa'ata, tefoore, li ahadin, wonande gooto. Illa so wona man shahida, on peeñirɗo, a nani, ceediɗo, bil haqqi, e goonga. Jaɓi, wa hum, tawa kamɓe, ya'lamuna bi qulubihim, eɓe ngande e ɓerɗe maɓɓe, ma shahidu bihi, ko ɓe ceedori, bi alsinatihim, e ɗemɗe maɓɓe. Wala in sa'altahum, wallahi sa woodi lamndade ɓe, man khalaqa as-samawati, man khalaqahum, hol tagɗo ɓe, la yaquluna, maɓe mbi, Allahu, ko Allah. A nani de, fa anna yufakuna, holno ɓe pirlitirte ga rewde Allah? Qila hu, konngol annabi. A nani de, ɗum woni ko wi, ya Rabbi, ya joomam, inna haula'i, ɓee ɗo, qawmun, ko ɓe yimɓe, la yu'minuna, ɓe gonɗinta. Fasfah, a nani de, ɗurno, anhum, ga maɓɓe, wa qul, wi, salamun, kisal, minkum, immade e moɗon, fa sawfa, yama, ya'lamuna, ɓe ganda. Suratu Dukhani, makkiyatu, wa qila, a nani de, wa qila, illa, wa a nani de, makkiyatu, wa qila, illa inna kashiful adhabi, al aya, wa hiya sittun aw sab'un aw tis'un wa khamsuna aya. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi ko inde Allah. Arrahmani ko inde Allah. Arrahimi ko inde Allah. Allah wi Hamim. Allahu a'lamu bi muradihi bih. Wal kitabi, e deftere Qur'ana. Al mubini, feññinde ko tagi, immade ko harmi. Allah wi inna, minen, anzalnahu, min jippini Qur'ana, fi laylatin, e jamma, mubarakatin, baɗaɗo barke. Wiyama ko jamma Laylatul Qadri. Woɓɓe mbi aw laylatun nisfi min Sha'ban. Walla ala ko jamma 15 yaaba. A nani de, nazala fiha, Qur'ana jippi, min ummil kitabi, immade to yummum defte. Itta to lawhil mahfudi, min as-sama'i sabi'ati, to asaman jeeɗiɗo o adda, ila sama'i dunya, ila sama'i dunya, o adda to asaman keɗɗo e aduna. Allah wi inna, minen, kunna, min laatima, munzirina, ko min jertinoɓe. Minen de ko min jertinoɓe. Fiha, ene e jamma o, jamma Laylatul Qadri, walla jamma 15 yaawa, yufraqu, sernete, kullu amrin, kala kabaru, hakimin, ñeññaɗo. Arsukaji ko ñande mum peccete, laje ko ñande mum peccete, e ko jiida e ɗum, ha hitande arta. Amran, a nani de, sernugol, min indina, gimmoringol ga amen ga. Allah wi inna, minen, kunna, min laatima, mursilina, woni nelɓe, ar-rusula, nelaɓe, Muhammadan, Muhammad, wa man qablahu, e adinoɓe Muhammad. A nani de, ɗum woni ko wi, rahmatan, ɗum ɗon ko yurmede, wonande ɓe ɓe nela e mum ɓe, yurmede nde min rabbika, immori ko to joome. Allah ne wawno wasde nelde nelaɓe. Kanko tagi en, jeyi en, ngaren toon, o wiya ko haɗi en andude omo toon, ndewen mo, o waɗa en ko weli mo. O nani ɗo lebta en, kono ala. Allah wona no waɗiri. O wi, o neliri ɓe ko yurmade ɓe nela e munen ɓe. Innahu, kanko Allah, huwa sami'u, kanko woni nanowo konnguɗi maɓɓe. Al alimu, ganduɗo golle maɓɓe. Rabbu samawati wal arda, e leyɗele. A nani de, ɗum woni ko wi, wa ma baynahuma, e ko woni hakkunde majji. In kuntum, son laatima, ya ahla Makkata, muqinina, oɗon jenana, bi annahu ta'ala, wonde kanko Allah o, rabbu samawati, kanko jeyi asamanuji, wal ardi, e leyɗele, fa ayqinu, jenane ɗe, bi anna Muhammadan, wonde Muhammad rasuluhu, ko nelaɗo makko. La ilaha, deweteɗo ala, illa huwa, so wona kanko. Yuhyi, omo wurna, wa yumitu, omo wara. Rabbukum, jeyɗo on, wa rabbu, e jeyɗo, abaikum, babiraɓe mon, al awwalina, adiɓe. Allah wi, bal ɗaccuhum, kamɓe, fi shakkin, eɓe sikki, minal ba'asi, immade immital, yal'abuna, eɓe pija, istihza'an bika, sabu jalkiddema, ya Muhammad. A nani de, ɗum woni ko wi. Nden woni nelaɗo Allah duwi, huɗi ɓe Allah adde maɓɓe hikki duuɓi heege, kono ɗi annabi Yusuf ɗi. Allah wi, fartaqib lam, tombono ɓe. Yawma ta'ati sama'u, ñande asaman o fawe addude bi dukhanin, e cuurki, mubinin, peñƴi. Fa ajjadabatil ardu, leydi ndi hokki, nde ɓe cali nelaɗo Allah. Washtaddat, satti, bihim, e maɓɓe, alju'u, heege. Ila, ha, an ra'aw, ɓe jii, Min shiddati, sabu sattugol heege nge, ka hay'ati dukhani, way kono sifa cuurki, bayna samaa'i, hakkunde asamanuuji, wal ardi, e leyɗeele. So neɗɗo heyɗi tigi rigi, anndi gite mum ne mbaɗa sooti. Kamɓe heege are maɓɓe, haa hakkunde asamaan e leydi ndi, ɓe cikka ko cuurki dogata en. Yaghsha nnasa, e cuurki ki ne hippe yimɓe. Fa qaalu, Makkanaaɓe mbi, haada, ɗum ɗo de, azabun, ko lepte, alimun, musɗe. Ɓe mbi, rabbana, joomi amen, ikshif, huncu, al azaba, lepte, anna, ga amen. Inna, minen, mu'minuna, ko min gooŋɗinooɓe annabi ma. Allah wi, anna lahum, holto woodanta ɓe, azzikra, waccugol, la yanfa'uhum, ñafataa ɓe, al imanu, limanaagal, enda, saanga, nuzuli, jippaade, al azabi, lepte. Neɗɗo kay jaɓata Allah ko gila bone arani. Kono bone ara mbiya jaɓi Allah. Allah wi wona noon. Wa qad ja'ahum, are maɓɓe, rasulun, nelaaɗo, mubinun, peññinɗo nelal. Summa, rifti, tawallaw, ɓe ndungti, anhu, ga makko. Wa qaalu, ɓe mbi, muallamun, ene anndina mo Qur'aana. A nani de majnun, a nani de kaangaaɗo, a nani de yuallimuhul Qur'an basharun majnun. Ɓe mbi anndini nelaaɗo Allah Qur'aana ko neɗɗo kaangaaɗo. Allah wi, inna, minen, kashiful azabi, ko min huncooɓe lepte, qalilan, seeɗa tan Allah itti lepte ɗe maɓɓe. Innakum, onon, so lepte ɗe ngittaama, aiduna, kon ruttotooɓe keefeeru mon, fa aadu ali ilayhi, ɓe ndutte keefeeru ngu. Allah wi, siftor, yawma nabtishu, ñande min jawli, al batshata, jawlande, al kubra, mawnde. Ɗum woni ñalawma Badri. Inna, minen, muntaqimuna minhum, ko min yoftotooɓe e maɓɓe. Allah wi, wa laqad fatanna, wallahi min jarribiima, qablahum, ko adii Makkanaaɓe, qawma Fir'awna, yimɓe Fir'awna. A nani de, a nani de, wa ja'ahum, are maɓɓe, rasulun, nelaaɗo biyeteeɗo Muusa. Te Muusa o kadi karimun, omo teddi to Allah to. Allah de ko ni sifori Muusa, an addu peññine, ilayya, e am, ibadallahi, jiyaaɓe Allah. Ko noddanmi on faade mum ko peññine ɗum. Inni, min o Muusa, rasulun, ko mi nelaaɗo, aminun, koolaaɗo, lakum, wonande on. Ala, e dow, ma ursiltu, ko nelaami, bihi, e muɗum. O wi, wa alla ta'alu, wata mawnikinoɗe, alallahi, Allah, bi tarki, e oppude, ta'atihi, ɗoftaade Allah. Inni, min, atikum, mbeɗa addani on, bi sultani, hujja, mubinin, peeñɗo. A nani de, ɗum woni ko wi, wa tawa'aduhu bir rajmi. Wa inni, min, uztu, miɗe mooli, bi rabbi, e jeyɗo mi, wa rabbikum, e jeyɗo mon, an tarjumuni, nde mberlortoɗon kam, bil hijarati, e kaaƴe. Miɗo mooli Allah wata mberloɗe kam kaaƴe. Muusa wi ɓe, wa in lam tu'minu li, hay so ngoonɗinaani mi, fa ataziluni, ngoppe kam kadi, wata torle kam. Fa da'a rabbahu, Muusa noddi joomum. O wi, anna haula'i, ɓee ɗo Fir'awna yimɓe mum, qawmun, ko ɓe yimɓe de, mujrimuna, heeferɓe. Allah wi, fasiri, yaadu, bi ibadi, e jiyaaɓam, laylan, jamma. Yaade jiyaaɓam jamma. Innakum, onon de, muttaba'una, ko reweteeɓe. Ma Fir'awna e yimɓe mum ndewe mon. Allah wi Muusa, watrukil bahara, accu maayo ngo, sa taƴi ngo aan e yimɓe ma, rahawan, ngo deeƴa. Wata waɗ hay batte haa Fir'awna yimɓe mum naata. Innahum, ɓe ɓe njiiɗa, jundun, ko ɓe konu, mughraquna, yooleteeɓe. Fatma anna, Muusa hiɓini, bi dhalika, e ko Allah haali ko, fa ughriqu, ɓe njoola. Allah wi nden ɓe njoolaama. Kam heewi taraku, ko ɓe ngacci, min jannatin, e gese, wa uyunin, e cawle gilooje, wa zuru'in, e gaweeje, wa maqamin, e batirɗi, karimin, jooɗɗi. Allah wi wa ni'matin, e neemaaji, kanu, ɗi ɓe laatino, faakihina, eɓe neemi, fiha, e mum. Kadhalika, ko hono ni, wa awrasnaha, min ndontini jawɗeele maɓɓe ɓe ngacci ɗe, qawman, yimɓe, akharina, woɗɓe. Ɗum woni min kokki ɗe Bani Israila naaɓe. Allah wi, fama bakati sama'u, asamanu wayaani, wal ardu, e leydi, Alayhim, e maɓɓe. Bi khilafil mu'minina, lundima julɓe. Yabki alayhim, ƴewtan asamaan e leydi ene ngoya julɗo bi mawtihim, sabu maayde julɓe. Musallahum, ɗo ɓe meeɗi julde minal ardi e leydi. Kala ɗo meeɗɗa julde e leydi, ñande maayde ari ɗon woyate. Mas'udun, e ŋabbirde amalihim, golle maɓɓe, minas sama'i, to dow asamanuji. To gollal joomum ŋabbiranno faade dow, ɗon kadi woyan. Wa ma kanu, ɓe laataaki, munzarina, eɓe cabbane, haa ɓe tuuba. Allah wi, wa laqad najjayna, wallahi min dandi, bani Israila, ngol ɗo leñol, minal adabi, immade e leepte, almuhini, koyneeje, wareede ɓiɓɓe maɓɓe worɓe, ware ɓiɓɓe rewɓe maɓɓe ngolline, min Fir'auna, immade e Fir'auna. Allah wi, innahum, Fir'auna, kana, o laatima, aliyan, ko towɗo te, minal musrifina, o jeyaa koye fakitiniiɓe de. O mawnikini, o fakitini haa o wi ko Allah. Allah wi, wa laqad ikhtarnahum, min cuɓiima bani Israila, ala ilmin, e gandal, minna, go immoringal ga amen ga, bi haalihim, e alhaali maɓɓe, alal alamina, e binde zamanu maɓɓe. E ɗum woni ko wi. Anda Allah wi, wa ataynahum, min kokki ɓe, minal ayati, e kawisaaji, ma fihi, ko woni e mun, bala'un, jarre neema, mubinun, peeñɗo. Inna haula'i, ɓeɗo heeferɓe Makka, la yaquluna, eɓe mbiya, in hiya, wonani mayde, allati, nden mayde, a nani de, ba'da hal hayatu, ngurdam wona caggal mayde nde, illa so wona mawtatuna, mayde men al ula, adanere. Nde gonɗen toɓɓe maniyu ne, nden mayde tan de mayɗen gasi. Kono wonde eɗen maaya kay ngurtiniɗen, wa ma nahnu, wona enen woni ɗum. E hol toɓɓere maniyu nde, hol pewnuɗo nde? Andi kay ko ɗayre. A nani de, fa'atu, ngadde. Ɓe mbiya ngadde bi aba'ina, e waabiraaɓe amen. Enen ngurti, in kuntum, son laatima, sadiqina, oɗon gonɗi. Wonde minen ko min immitinteɓe. Allah wi, ahum, yati ɓeɗo Makkanaaɓe, khayrum, ɓuri moƴƴude, am walla qawmu Tubba'in, ko yimɓe oɗo gorko. Wa nabiyyun, Tubba'a o wiyama ko annabi, aw rajulun, walla gorko, salihun, moƴƴo. Huwa Tubba'ul Humayri, Abu Karbin. Wa ilayhi, koye oɗo Tubba'a, tun sabu askitinto al ansara, Madinanaaɓe. Madinanaaɓe koye makko njalti. Banal Hirata, o mahi wuro ne wiye Hira, bi kasril ha'i, ba'daha musannatun, tahtiha fara'un muhmalatun. Madinatun, ko wuro bi qurbil Kufa, bongo sere Kufa. Wuro ne toon ne wiye Hira, kanko Tubba'a mahi ngo. Wa nani de, ɗum woni ko wi. Wa bana, o mahi wuro wongo ne wiye Samarganda. Omo mahi wuro ne wiye ni. Wa arada, o yiɗino, ghazwal bayti, honoyde suudu Kaaba. Takhribe, yirbinde, al Madina, Madinatil Munawwara. O hela Makka, o ara o yirbina Madina. Fa ukhbira, o habara bi annaha, ngoɗo wuro Madina, muhajiru, ko ferdude, nabiyyin, annabi, ismuhu, inde annabi o Ahmad, ko ni wiyete. O haalna ɗum. Fa kaffa, tan o suri, anhuma, helde Makka e Madina. Wa kasal bayta, o holtini suudu Kaaba, bil hibrate, comci mbiyeteeni. Wa kataba kitaban, ñande mun o windi leeter. Wa awda'ahu, o resni leeter o, enda to nokku ahlil Madinati, Madinanaaɓe. Wa kanu, ɓe laatinooma, kamɓe Madinanaaɓe ɓe, yatawarahunahum, eɓe ndontondira leeter o, kabiran, mawɗo, an kabirin, ga mawɗo. Kala keccuɗo wuro ngo hokke leeter, kala keccuɗo hokke. Ila an hajara annabi, ha annabi feri, sallallahu alayhi wa sallam. Fa dafa'uhu, ɓe totti leeter o, ilayhi, fewde annabi. Yuqalu, wiyama, innal kitaba, leeter o, kana, o laatima ñande annabi ari nde, enda Abi Ayyuba Khalid ibn Zayd. Wa fihi, aɗa andi ko winde leeter en? Shahidtu ala Ahmad annahu rasulullahi bari'un nasami. Falaw madda umri ila umrihi la kuntu waziran lahu wa ibnu ammi. Ɗiɗo jimo adori. O wi, shahidtu, mi seedima, ala Muhammadin, e garoyo woni wiye Muhammad. Annahu, Muhammad o, rasulullahi, ko nelaɗo Allah. Bari Allah tagɗo an nasami, iye walla mbiya tagore. Kanko gorko o wi, falaw madda, so foccama, umri, ngurdama balɗam, ila umrihi, ha mi yiyamo. Walla mbiya umri ngurdam am ila umri ngurdam Nelaaɗo Allah. Kanko gorko mawɗo o wi la kuntu mami laato. Waziran lahu, ko mi ballo wonande mo. Te wabnu ammi, mi wona ɓii bappaño makko. O wi amma ba'du, so ɗum ɓenni, fa inni, min o oɗo Tubba, amantu bika, mi gonɗinima. Wa bi kitabika, e deftere ma. Alladhi, nden deftere, yanzilu alayka, jogorde jippaade e dow ma. Wa ala dinika, wa ana ala dinika, min de ngonin koye diine ma. Wa sunnatika, e sunna ma. Wa amantu, mi gonɗini, bi rabbika, e joome. Wa rabbi, e jeyɗo kulli shay'in, kala hunde. Anani o windani. Wa amantu, te hande mi gonɗini, bi kulli kala ma jaa, ko ngadduɗa, min rabbika, immade e joome. Min shara'i, shariyaaji al islam, l'islamagal. O wi e leetere he, fa in adraktuka, so mi heftimama e aduna, en jiidi fiiha e aduna, wa ni'immat, taare jiidigal meɗen. Enen jiiduɗen nde ndaw taare. Wa in lam udrikuka, so mi heftaaki ma, en jiidaani. Nde ngarata tawa mi maayi, miɗo ñaago ma Nelaaɗo Allah, fashfa li, tefanam janngo. Wala tansani, wata yejjitam yawmal qiyamati, ñande darnga. Fa inni, min o oɗo Tubba, min ummatikal awwalina, jeyaa koye adiiɓe e leñol ma. Wa baya'tuka, mi bay'i mama, mi jaɓima, qabla, ko adii maji'ika, arde ma. Wa ana min ala millatika, ngonmi ko e laawol ma. Wa millati, e laawol abika, bamma Ibrahima alayhi salam. Summa khatama alkitaba, o takki leeter o. Wa naqasha alayhi, o waɗi signature leeter o. Lillahi al amru min qablu wa min ba'du. A nani de, a nani de, Allah jeyi geɗe ko adii e ko sakkiti. A nani de, ɗum woni wa kataba ala unwanihi. Ƴeew toon waɗi adresse, windi adresse o ila Muhammad ibni Abdillahi. O leeter fayi ko Muhammad bi Abdillahi, nabiyillahi wa rasulihi, khatimin nabiyina wa rasuli rabbil alamina, sallallahu alayhi wa sallam. Ena min Tubba il awwal. O leeter iwi koye Tubba a gadiɗo, o waɗi noon adresse makko. Wa kana, laatima, min al yawmi, e ñalawma, alladhi, on ñalawma, mata fihi Tubba, moto gorko binduɗo leeter o maayi. A nani de, ilal yawmi, ha ñalawma, alladhi, on ñalawma, bu'isa fihi nabiyyu, mo annabi nela, sallallahu alayhi wa sallam, alfa sanatin, 1000 hitande hawri. La yazidu, ɓeydetake, wala yunqasu, ustetake. Waɗi yaha. Lihim, adinooɓe ɓe. Ahlaknahum, min kalki ɓe. Innahum, kamɓe, kanu, ɓe laatima, mujrimina, ko ɓe heeferɓe. Allah wi, wa ma khalaqna samawati, min tagarani asamanuji, wal arda, e leyɗele, wa ma baynahuma, e ko wiƴata hakkunde asaman e leydi, la'ibina, ko min fijoɓe. Allah wi, ma khalaqnahuma, min tagarani asaman e leydi e ko woni hakkunde mum, illa bil haqqi, so wona e goonga. Walakinna, kono, aktharahum, ko heewe maɓɓe, la ya'lamuna, nganda. Allah wi, inna yawmal fasli, ñalawma ceernungal, ɗum woni ñalawma darnga. Allah ne seerda heen jiyaaɓe makko. Miqatuhum, woni fodoore maɓɓe, ajma'ina, denndaangal. Lil adabi, wonande leepte, addaa'imi, duumiije. Allah wi, yawma la yughni, ñande nafata, mawlan, sehil, an mawlan, ga sehil, walla mbiya mawlan kalifa, an mawlan, ga kalifa, shay'an, hay huunde, wala hum, wona kamɓe, yunsaruna, eɓe mballe haɗaneeɓe leepte Allah. Illa man rahima Allahu, so wona mo Allah yurmi. A nani de, innahu, Allah, huwal azizu, kanko woni tedduɗo, arrahimu, jurmotoɗo. Allah wi, inna shajarata, lekki, azzaqumi, mbiyeteeki ni, ta'amu, woni ñaamde, al asimi, hewɓe bakkatuuji. Abi Jahli ne wondiiɓe mum. Ɗum ɗo ɓe ñaamata. Kal muhli, way kono taynira ɗam jahannama. Taghli, ene nani de, ene fasa. Fil butuni, e nder deedi. Ka ghaliyi, hono fasgol almahami, min ndiyam pasɗam. So ɓe njari lekki ki, a nani de, so ɓe ñaami lekki ki, ɓe njari ndiyam mum, a nani de, fasata e deedi maɓɓe. Kono so a huɓɓi barma ma e dow jeynge ndiyam ɗam no fasirta ni. Ɓe mbiya, khuduhu, nannge mo. Nannge mo, fa'tuluhu, ndaase mo. Ila, fewde, sawa'i, hakkunde aljahimi. jahimi, jahannama. Summa, refti, subbu, mbaanje, fawqa ra'sihi, dow hoore makko, min adabi, immade e leepte, alhamimi, pasnaɗe. La yufarihu al adabu, leepte ceerata e makko. Yaw so naati jahannama o gayni, ɓe mbiyana mo zuq, meeɗ leepte ɗe, innaka, an o de, antal azizu, an woni tedduɗo, al azizu woni tedduɗo. Allah walla mbiya antal azizu, an woni tedduɗo, al karimu kadi ko tedduɗo. An o wiyatno a nani de aɗa ɓuri julɓe. Hande de a nani de e sika tedduɗo, kono meeɗ leepte jahannama ɗe. Ɗum ɗon haaldete ko sewnude ɓe. Inna hadha, ay ko, inna hadha alladhi, nde hunde tarawna ne jiyoton, min al adabi e leepte, ma kuntum, koko laatino ɗon, tamtaruna, oɗon cikkito. Allah wi, innal muttaqina, ay hulɓe Allah, fi maqamin, ɓe ngone batirde, aminin, holiɗe, fi jannatin, aljannaji, wa uyunin, e calɓe, e cawle, yalbasuna, eɓe ɓorno, min sundusin, comci cewɗi, wa istabraqin, e tekkuɗi, mutaqabilina, eɓe kuccodiri. Kadhalika, ko hono noon, wa zawwajnahum, min desni ɓe, bi hurin, e yumɗa gite in, inin, wombiɗa gite en, yad'una fiha, eɓe darta e nder aljanna, eɓe ɗaɓɓa e aljanna, bi kulli fakihatin, kala muyanteje, minha, immade aljanna, aminina, eɓe kooli, min inqita'iha, e tajje ɓiɓɓe aljanna, walla ala lorlugol ñamde nde sa ñamide. La yazuquna, ɓe meɗata, fiha, e aljanna, almutata, so wona mayde al ula adanere. Wa waqahum, Allah dandi ɓe, adaba lepte aljahimi jahannama. Fadlan, ɗum ɗon ko ɓural min rabbika, gimmoringal to joome. Dhalika, ɗum ɗon huwal fawzu, woni malu al azimu mangu. Fa innama yassarnahu, Allah wi min newni Qur'ana, bilisanika, e ɗemgal ma, mbele arabeɓe ne paama immade e ma. La'allahum, mbele kamɓe, yatadhakkaruna, eɓe gacco. Fartaqib, tombo, halkogol maɓɓe, innahum, kamɓe, murtaqibuna, eɓe tombi halkagol ma. A nani de ɗum woni koɓe, Suratul Jasiyati makkiyatun, illa qul lilladhina amanu al aya, wa hiya sittun aw sab'un wa thalathuna aya. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi ko inde Allah, Arrahmani ko inde Allah, Arrahimi ko inde Allah. Allah wi Hamim. Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Tanzilu, jippingol, alkitabi, deftere Qur'ana, min Allahi, immorinde to Allah, Al Azizi, Allah tedduɗo e laamu mun, Al Hakimi, karallo e golle mun. Inna fis samawati, wone tago asamanuji, wal ardi, e leyɗele, la ayatin, dalillaji tindinoje kattande Allah e ngotimpagu Allah, lil mu'minina, wonande gonɗinɓe Allah. Wa fi khalqikum, hay e tago moɗon, a nani de tago moɗon, fi khalqi kullin minkum, tago kala goto e mon, min nutfatin, immade toɓɓere maniyu, summa alaqatin, summa mudgha, ila an sara insanan. Wa khalaqa, Allah tagi, ma yabussu, ko sari e leydi, min dabbatin, e dabeje, ayatun, ko teskuyaji, li qaumin, wonande yimɓe, yuqinuna, ɓene jenana immital. Wa fi ikhtilafi, lurde, al-layli, jamma, wan nahari, e ñalawma. Jamma e ñalawma luura. Ngel ɗo so yehi, ngel ɗo ara. Wa ma anzala Allahu, e ko Allah jippini, minas sama'i, immade to dow asamanuji, min rizqin, e arsuku. Allah wi ɗo toɓo arsuku, li annahu, sabu toɓo, sababu rizqi, kanum woni sababu arsuku. Fa ahyal arda, Allah wurtini leydi, bihi, e toɓo ngo, ba'da, caggal mawtiha, mayrude leydi ndi njooru. Wa tasrifi, firlidde, arriyahi, keneɗi, taglibaha marratan januban, wa marratan shimalan, wa baridatan wa harratan. Allah waklitan le hendu ndu, ndu iwa ɓaleri hucca sahal, ndu iwa sahal hucca ɓaleri, ndu iwa funnange yaha hirnange, ndu iwa hirnange hucca funnange, ndu ɗo hendu o ɓuɓna ɗum, ndu ɗo o wulna ɗum. Ayatun, ɗum ɗon ko teskuyaji, li qaumin, wonande yimɓe, yaqiluna, ɓene paama. Tilkal ayatul madhkura, ɗeɗo geɗe jangtaɗe, ɗeɗo geɗe jangtaɗe. Tago Allah, ayatullahi woni hujjaji Allah. Tindinoji kadi e ngo timpagu makko. Ngam sabi ɗum ala balluɗo mo e ɗe geɗe. Natluha, miɗen janga ayeje ɗe. Alayka, e dow ma, bil haqqi, e gonga. Allah wi, fa bi ayyi hadisin, hol fo haala ba'dallahi, Caggal haala Allah. Ɗum woni Qur'aana. Wa ayati, hujjaaji makko, yu'minuuna, heeferɓe makko gonɗinta. Wa waylun, leepte bonɗe. Li kulli, woodani kala. Affaakin, penoowo. Ahimin, keewɗo bakkaat. Yasma'u, mone nana. Walla mone hetto. Ayatillahi, aayeeje Allah. Tutula, eɗe njannge. Alayhi, e dow makko. Thumma, riftu, yusirru, o ñiiɓa e keefeeru makko. Mustakbiran, omo mawni keni ga limanaagal. Ka an lam yasma'ha, ma wi o nanaani aayeeje ɗe. Fa bashirhu, habru oɗo, bi adabin, e leepte, alimin, musɗe, mu'lamin, musnaade. Wa idha alima, so anndi, min ayatina, e aayeeje amen, so anndi hen shay'an, huunde, ittakhadhaha, o jogito ko anndi ko huzu'an, ko ko jalkitte. Ulaa'ika, ɓeen ma fenooɓe, bakkodimɓe, jalooɓe Qur'aana, lahum, ene woodani ɓe, adabun, leepte, muhinun, koynooje. Wa min wara'ihim, ene yeeso maɓɓe, sabu ko aduna ga ɓe ngoni, jahannamu, jahannama. Wala yughni, nafata, anhum, ga maɓɓe, ma kasabu, ko ɓe paggiti, minal maali, e jawdi, wal fi'aali, e golle, shay'an, hay huunde. Wala mattakhadhu, wona ko ɓe jogiti, min dunillahi, ga Allah, ɗum woni sanamuuji, awliya, ko heediiɓe. Wa lahum, ene woodani ɓe, adabun, leepte, azimun, mawɗe. Hadhal qur'anu, o ɗo alqur'ana, hudan, ko peewal immaade e majjere. A nani de, walladina, ɓen, kafaru, yedduɓe, bi ayati, aayeeje, rabbihim, joomiiɓe, lahum, ene woodani ɓe, adabun, geɗal, min rijzin, immaade e leepte, alimun, musɗe. Allahu Allah, alladhi, on Allah, sakhkhara lakumul bahra, geeltanɗo on maaje, li tajriya, haa doga, al fulku, laaɗe, fiihi, e dow maaje ɗe, bi amrihi, e yamiroore makko, wa li tabtagu, haa ndartoyon, bi tijarati, e julankaagal, min fadlihi, immaade e ɓural makko, wa la'allakum, mbele onon, tashkuruna, oɗon njetta neemaaji makko. Wa sakhkhara lakum, Allah de eltani on, ma fi samawati, ko woni e asamanuuji, ko wayno naange e lewru e koode e ndiyam, wa ma fil ardi, e ko woni e leydi e daabeeje e leɗɗe e puɗi e caŋli, e ko nandi en, jami'an, fof mum, minhu, immori koye eltugol Allah. Inna fi dhalika, woni e ko jangta ɗo ko, la ayatin, teskuyaaji, li qawmin, wonande yimɓe, yatafakkaruna, ɓene miccoo fiya e golle Allah ɗe. Allah wi, qul, wiyan, lilladina, wonande ɓen, amanu, gonɗinɓe, yaghfiru, yo ɓe njaafano, lilladina, wonande ɓen, la yarjuna, ɓe kulaani, ayyama Allah, ɓe kulaani ñalawma mo ɓe kawroyta e Allah. Kama qala Ibnu Abbas, wakhtulifa fi hadhihi al-aya, luural ne yani oɗo aya, fa qila madaniyatun, woɓɓe mbi ko Madinatil Munawwara o jippi. Wa alayhi, sa yaari ko Madinatil Munawwara o jippi. Nden noon, fa sababu, sababu nuzuliha, jippugol makko. Kama qala Ibnu Abbas. Kono no Abdullah an Ibnu Abbas wiri. Annahum, kamɓe, kanu, ɓe laatima. Fi ghazwati, eɓe konoy. Banil Mustalaqi, ngol ɗo leñol. Ɓe njehi honoyde ɓeɗo. Nazalu ala bi'rin. Nelaaɗo e sahaabaaɓe njippi e ɓunndu. Yuqalu lahul Muraysi'u. Ɓunndu ndu ne wiyee Muraysi'u. Fa arsala Abdullahi ibnu Ubayy. Mawɗo naafigeeɓe o neli. Gulamahu, golloowo makko. Yastaqil ma'a, yo addu, yo yarnoy mo ndiyam. Fa abta'a alayhi, golloowo o leeli artude. Falamma atahu, nden golloowo makko ari. Fa qala lahu, o wi golloowo o, i an kam, ma habasaka, ko nanngu ma toon a ɓooyi koy? Qala gulamu, nani de, golloowo makko wi, Umar, ko Umar de haɗi kam artude law. Qa'ada, Umar jooɗi, ala tarafi, e damal, al bi'ri, ɓunndu ndu. Seydina Umar heɓi damal ɓunndu ndu, tan jooɗi. Fama taraka, o oppaani, ahadan, hay gooto. Yastaqi, ene yara walla a nani de ene ƴooga. Hatta mala'a, haa Umar hebbini. Qirabi, kudduci Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Haa kudduci Annabi kebbina. Wa qirabi, e kudduci Abi Bakri, Seydina Abu Bakri. Ƴeew ɓeɗo no liggorto. Kudduci makko kanko hoore makko ɗi. Haaju makko alaa e ɗiɗi. O dariiɗo damal ɓunndu ɗo ko haa Nelaaɗo Allah heɓa ndiyam, Abuu Bakri heɓa ndiyam, tan o yaha laabi makko. Kanko hoore makko waɗaani mo. Fa qaala Abdullahi, mawɗo naafigeeɓe o wi, ma misluna, wonaa yeru men, wa mislu e yeru haa'ulaa'i ɓee ɗo, illa so wonaa kama qiila no wiirete, sammin kalbaka ya'kuluka, faynu rawaandu ma ñaam ma. Ɓe mbiya hakkunde makko e, o wi kanko ka naafige o, hakkunde makko e Nelaaɗo e yimɓe mum, fiir ma ñaam ma. Ɓe njippini ɓe galleeji maɓɓe, ɓe mbatti jooɗaade e damal ɓulli, mbiya ɓe ƴoogata. A nani ne, fa balaga dhalika. Ɗum ɗon yetti Umar, Seydina Umar. Fashtamala Umar, mofti bi sayfihi e silaama muɗum. Yuridu, ene yiɗi. A nani de, attawajjuha, huccite, lahu, wonande mo. Seydina Umar yiɗi tan waroyde mo. Fa nazalat hadhihi al aya, oɗo aya jippi. Allah wi yo ɓe tinno, ɓe njaafano ɓe kulaani hawroyde Allah ɓe. Wa qila, konngol wi ala. Aya o makkiyatun, ko Makka o jippi. Wa alayhi, sa yaari ko Makka o jippi. Nden noon fa sababu nuzuliha, sababu jippogol makko. Kama qala Muqatil, kono no oɗo gorko wi, anna rajulan, gorko, min Bani Ghaffari, ngol ɗo leñol, shatama Umar bi Makkata. Oɗo yennino Umar to Makka. Fa hamma Umar, Umar himmiri an yabtisha bihi, nde jawloto mo, nde yii mo nde. Aya o jippi, fa nazalat, aya o jippi. Aw walla kama qala Saddi, anna nasa, yimɓe, min ashabi rasulillahi, sahabaɓe Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, min ahli Makkata, e Makkanaaɓe, kanu, ɓe laatinoma nde ɓe ngoti Makka, fi adan, e ɓe e lor, kasirin, kewɗo, minal mushrikina, e heeferɓe. On saha ɓe gonde e heeferɓe, eɓe nder Makka heeferɓe ene tampini ɓe no feewi. Wa qila, nani, qabla, ko adi, an yu'maru, nde ɓe jamirte, bil jihadi, e haɓeede. Andi hade aaye jippaade yo ɓe kaɓe, alaa ko ɓuri heeferɓe leptude ɓe. Ka di lepte lepti ɓe. Fa shakaw dhalika li rasulillahi, ɓe ngulliti ɗum Nelaaɗo Allah, fa nazalat, oɗo aaye jippi. Wa ma dhakarahu mufassiru fihi isharatu ila hadha al akhir. Kala ko waawi wonde luural ne hen. E jokku yaha, liyajziya, haw yoɓa, qawman, yimɓe, bima kanu, ko ɓe laati, yaksibuna, ɓe paggito. Allah wi, man amila salihan, kala mo golli ko moƴƴi, fali nafsihi, ko hoore mum de amila gollal. Sa sikki ko neɗɗo gollanɗa, ala ko hoore ma. Wa man asa'a, kala mo bonni, fa alayha, ko hoore mum bonnani. Summa, refti, turja'una, duttinoɗon, ila, fewde, rabbikum, joom mon. Allah wi, wa laqad atayna, wallahi min kokki bani Israila ngol ɗo leñol alkitaba, deftere Tawreta, wal hukma, e ñaawrude, bihi, e deftere nde, baynan nasi, hakkunde yimɓe, wan nubu'ata, min kokki annabagal Musa e Haruna, ay minhum, jeyaaɓe e maɓɓe. Ɓen koye bani Israila jeyaa. Wa razaqnahum, min njeɗi ɓe, min at-tayyibati, geɗe dagiiɗe. Wa faddalnahum, min ɓurni ɓe, alal alamina, binde zamanu maɓɓe. Wa ataynahum, min kokki ɓe, bayyinatin, ko feeñi, minal amri, e kabaru diine, ko dagi e ko dagaki, e neleede Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fama ikhtalafu, luurani, ɓe luurani neleede Nelaaɗo Allah, illa so wona min ba'di, caggal, ma ja'ahum, nde are maɓɓe, al ilmu, gandal, baghyan, ɗum ɗon ko bewre e haasidagal, baynahum, hakkunde maɓɓe. Inna rabbaka, joome, yaqdi, jooma ne ñaawa, baynahum, hakkunde maɓɓe, yawmal qiyamati, ñande darnga, fima kanu, ko ɓe laatino, yakhtalifuna, e ɓe luura, fihi, e muɗum. Allah wi Muhammad, summa ja'alnaka, min mbaɗma, ala shari'atin, aɗa e laawol, minal amri, e kabaru, a nani de diine ma o. Allah wi Nelaaɗo Allah, fattabi'ha, rew laawol ndewɗa ngol, wala tattabi'i, wata rew, ahwa, a belaaɗe, amuna nganda, haa ndewi ko wona Allah. Innahum, kamɓe de, lan yughnu, ɓe duñata, anka, ga ma, minallahi, e lepte Allah, shay'an, hay hunde. Allah wi, wa inna zalimina, tooñirɓe koye mumen keefeero, ba'duhum, yoga maɓɓe, awliya'u, ko heediiɓe, ba'din, yoga. Heeferɓe daiman kamɓe tan kettondiri, a nani de ga aduna ga. Allah noon wi, wallahu, Allah, Waliyyu, kanko woni keettuɗo almuttaqiina, hulɓe Allah. Haadha alqur'aanu. Allah wi oo ɗo alqur'aana. Basaa'iru, ko yiirude, linnaasi, wonande yimɓe. Yatabassaruuna biha. Ɓe njiira qur'aana o fil ahkaami, e ñaawooje. Wal huduudi, e hiddeeji. Wal huduudi, e keeri. Wa hudan, ko nde peewal. Wa rahmatun, ko nde yurmeende. Li qawmin, wonande yimɓe. Yu'minuuna, ɓe ne ngoonɗini. Am ɗaccu hasiba, sikkan. Alladina, ɓeen, ijtarahu, faggitiiɓe. Asseyyi'aati, geɗe bonɗe, ko wayno keefeeru e goofi Allah. Eɓe cikka an naj'alahum, nde min mbatta ɓe. Kalladina, hono ɓeen, amanu, goonɗinɓe, wa amilu salihaati, golli golle moƴƴe. Allah wi sawa'un, foti, mahyahum, nguurndam maɓɓe, wa mamatum, e maayde maɓɓe. Alma'ana, ko firtata, a hasibu, mate añɓe Allah sikkan, an naj'alahum, nde min mbaɗanta ɓe, fil akhirati, e laakhara, fi khayrin, e jam, kal mu'minina, hono no juulɓe njogori wonirde laakhara. Ay fi ragadin, ko yaaji, minal ayshi, e nguura, musawin, ne foti li ayshihim, e nguura ɓe maɓɓe, fi duniya, ga aduna ga. Haysu qalu lil mu'minina, ƴeew tan ɓe mbiyani juulɓe ɓe, la in bu'isna, so min ngimmitinaama janngo, la nu'tiyanna, ma min kokke, minal khayri, e moƴƴere, misla, yeru ma tu'tawna, ko kokkeɗon. Allah wi sa'a, boni, ma yahkumuna, ko ɓe ñaawata. Ñaawoore maɓɓe nde ɗo, nde ɗo kay nde araani. Wa khalaqa Allahu, Allah tagi, as-samawati, asamanuuji. Wa khalaqa, Allah tagi, al arda, leydi, bil haqqi, e goonga. Wa li tujza, haa yoɓe. Kullu nafsin, kala fittaandu, bima kasabat, ko ndu faggiti e goofi e ɗoftaade Allah. Fala yusawi al-kafiru al-mu'min, keefeero e juulɗo potata. Wala wa hum, kamɓe, la yuzlamuna, ɓe tooñataake. Afara'ayta, habram, man ittakhadha, on jogitiiɗo, ilahahu, deweteeɗo mum, hawahu, ko belaaɗe mum. Wa adallahu Allahu, Allah majjini mo, ala ilmin, e ganndal, minhu, gimmoringal to Allah, wonde o haatti, o haandi koye majjere. Wa khatama, Allah takki, ala sam'ihi, e dow nanɗe makko, wa qalbihi, e ɓernde makko, falam yasma', o nanaani, alhuda, peewal. Ɗum woni ko o wi, walam ya'qil, o faamaani peewal. Wa ja'ala, Allah waɗi, ghishawatan, cuddi e bompele niɓɓere, ala basarihi, e dow jiiɗe makko. Allah lamndi wi, faman yahdihi, hol baawɗo fewnude mo Allah waɗi ni, min ba'dillahi, caggal majjingol Allah e joomum? Ana waawa fewnude on? Nanani de, afala tadhakkaruna, ko haɗi mbaccoɗon? Wa qalu, yedduɓe immital mbi, ma hiya, wonaani nguurndam, illa hayatuna, so wonaa namuutu, maayen, wa nahya, nguurtinire ɗen e wuurde ɓiɓɓe men. Ɓe mbi wuurtineede alaa. Sa maayi a acci ɓiye, ɗum woni a maayi a wuurti. Kono neɗɗo naata qabri mum kan yaltine, ɓe mbi ɗum alaa. Alaa, ɓe paanditi noon ko alaa baawɗo ɗum. Wa ma yuhlikuna, ɓe mbi halkata en illa dahru, so wonaa aduna. Ko ɓooyde aduna tan halkata en. Jooni noon, so en maayi, ɓiɓɓe men ne nguuri, ɗum woni en maayi, en nguurti. Wa ma, Allah wi, wa ma lahum, alanaa ɓe, bi dhalika, e ngol ɗo konngol, min ilmin, e ganndal. In hum, wonaani kamɓe, illa, so wonaa, yazunnuna, ɓe cikkan tan. Allah wi, wa idha tutla, so janngaama, alayhim, e dow maɓɓe, ayatuna, aayeeje amen. Qur'aana janngaama, ene moni tindina e kattande Allah e immital, bayyinatin, peeñɗe. Allah wi, ma kana, laataaki, hujjatahum, hujja maɓɓe, illa, so wonaa, an qalu, ɓe mbi, iitu, ngaddee, bi abaina, e waabiraaɓe amen maayɓe ɓe ne nguurti. In kuntum, so on laatiima, sadiqina, oɗon ngoonɗi, wonde minen miɗen njogori immitineede. Qul, wi Allahu Allah, yuhyikum, woni guurnuɗo on, saanga nde ngonɗon toɓɓe. Summa yumitukum, Allah woni baroowo on. Summa yajma'ukum, o renndina on, oɗon nguurti, ila yawmil qiyamati, ñande darnga. La rayba, sikke alaa, fiya darnga o, walakinna, kono, aksara nnasi, ko heewe yimɓe, la ya'lamuna, ngannda. Allah wi, wa mulku samawati, laameteeri asamanuuji ɗi, wal ardi, e leyɗeele ɗe, lillahi, ko Allah jeyi. Allah wi, wa yawma taqumu, ñande dari, as-sa'atu, darnga, yawma idin, ñande hen, yakhsaru, perda, boore, al-mubtiluna, heeferɓe. Wa tara, njiya, kulla ummatin, kala leñol e diine, jasiyatan, ene horfini e dow koppi mum. Kullu ummatin, kala leñol, tud'a, ene nodda, ila, fewde, kitabiha, talkuru golle mum. Neɗɗo fof ne nodda yo aran talkuru golle mum. Al yawma, hannde, tujzawna, njoɓeɗon, ma kuntum, ko laatino ɗon, ta'maluna, oɗon golla. Hada, ɗum ɗo, kitabuna, ko deftere amen. Deftere ngannduɗaa, reenoore kala ko golla. Yantiqu, deftere nde ene wawla, aleykum, e dow mon, bil haqqi, e dow goonga. Inna, Allah wi, minen, kunna, min laatima, nastansikhu, miɗen ñimna, nastansikhu, miɗen binnda, nastansikhu, miɗen ndeena, ma kuntum, ko laatino ɗon, ta'maluna, oɗon golla. Allah wi, fa amma alladhina, so tawde ko ɓen, amanu, gonɗinɓe, wa amilu salihati, golli golle moƴƴe, fa yudkhiluhum, ene faynanude ɓe, miɓe, fi rahmatihi, e yurmende makko. Zalika, naatde yurmende Allah. Allah wi, huwal fawzu, ɗum de woni malu, almubinu, peeñu. Wa amma alladhina, so tawde ko ɓen, kafaru, yedduɓe, ɓe mbiyane, afalam takun, mate laatanooki, ayati, aayeejam hono Qur'aana, tutla, ene jannge, alaykum, e dow mon tan, fastakbartum, mawnikiniɗon, wa kuntum, laatiɗon, qawman, kon yimɓe, mujrimina, heeferɓe. Wa idha qila lakum, so mbiyananooma, onon heeferɓe, on mbiyananooma to aduna, inna wa'da Allahi, fodoore Allah, e immital, haqqun, ko goonga. Wa sa'atu, darnga o, la rayba, sikke alaa, fiha, e garal darnga o. Qultum, mbiyon, ma nadri, min nganndaa, ma sa'atu, ko woni darnga. In nazunnu, min cikkaani, illa zannan, so wonaa sikke. Wa ma nahnu, wonaa minen, bi mustayqinina, miɗen njenana, annaha, darnga o, atiyatun, ko garoowo. Allah wi, wa bada lahum, feeñani ɓe to laakara, seyyi'atu, bonɗi, ma amilu, ko ɓe ngolli. Wa haqa bihim, jippe dow maɓɓe, ma kanu, ko ɓe laatino, yastahzi'una, eɓe njalkita, bihi, e muɗum. Wa qila, wiye, al yawma, hannde ga darnga ga, nansakum, min ngoppa on e nder jeynge jahannama, kama nasitum, kono no ngoppirɗon gollande, liqa'a, kawrangal, yawmikum, ñalawma mon, haada, oɗo. Wa ma'wakum, daña mon, annaru, ko jeynge. Wa ma lakum, alana on, min nasirina, e ballo bawɗo haɗande on jeynge nge. Dalikum, ɗum mon, nanireede on ni jeynge, bi annakum, sabu onon, ittakhadtum, on jogitima, ayatillahi, aayeeje Allah, huzu'an, koko jalkitte. Te kadi, wa gharratkum, homti on, alhayatu, ngurdam, adduniya, aduna, haa mbiɗon immital ala, hasboore ala. Fal yawma, hannde, la yukhrajuna, ɓe njaltintaake, minha, immade e jeynge nge, wala hum, wona kamɓe, yusta'tabuna, eɓe mbelninane, ɓe anani de ɓe tuuba walla ɓe ɗofto. Falhamdulillahi, jettooɗe ngoodani Allah. Rabbi samawati, Allah jeyɗo asamanuuji. Wal rabbi, e jeyɗo al ardi, leydi. Rabbi, jeyɗo al alamina, windere. Wal kibriya'u, mangu, lahu, ko Allah woodani. Fi samawati, asamanuuji, wal ardi, e leyɗeele. Kanko Allah jeyi ɗum. Innahu, ka wa huwal azizu, kanko woni tedduɗo, al hakimu, karallo. E ɗum woni ko wi Suratul Ahqafi, makkiyatun. Tum in kana min indillahi al aya, wa illa fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli al aya, illa wa wassayna al insana bi walidayhi as-salasu ayat, wa hiya arba'un aw khamsun wa thalathuna aya. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi ko innde Allah, Arrahmani ko innde Allah, Arrahimi ko innde Allah. Allah wi Hamim. Allahu a'lamu bi muradihi bih. Tanzilu, jippingol, alkitabi, deftere Qur'ana, min Allahi, immorinde to Allah. Al Azizi, Allah tedduɗo e laamu mum. Al Hakimi, karallo e golle mum. Allah wi ma khalaqna samawati, min tagarani asamanuji, wal arda, e leyɗeele ɗe, wa ma baynahuma, e ko woni hakkunde asamaan e leydi, illa so wona bil haqqi, e goonga, wa ajalin, e lajal, musamman, ginnangal, e gasde asamaan o e leydi ndi, ɗum woni ñande darnga. Walladina, ɓen, kafaru, yedduɓe, mu'riduna, eɓe ɗurni, amma unziru, ga ko ɓe jertinte e lepte, Qul, Muhammad wi, ara'aytum, kabre kam, ma tad'una, ko ndewoton, min dunillahi, ga Allah. Aruni, kabre kam, maza khalaqu, hol ko ɓe ndewoton ɓe tagi, min al ardi, immade e leydi. Am walla lahum, ene woodani ɓe ndewoton ɓe, shirkun, rendude e Allah, fi samawati, e tago asamanuji. A nani de, ituni, ngaddani min, bi kitabin, e deftere jippinande, min qabli hadha, ko adi oɗo Alqur'ana, aw atharatin, walla kedde, min ilmin, e gandal. Ɗum woni ko wi, in kuntum, son laatima, sadiqina, kon gonɗuɓe. Wa man, hay gooto ala, adallu, ene ɓuri majjude, mimman, immorade on, yad'u, mo ne rewa goɗɗum, min dunillahi, ga Allah. Man la yastajibu lahu, mo ngannduɗaa mo rewata o waawa nootanade mo, ila yawmil qiyamati, haa ñande darnga. Wa hum, kanji sanamuuji ɓe ndewata ɗi, ko hawni Allah wi, ghafiluna, eɗi mbelsindi, an du'aihim, ga ko ɓe ndewata ɗi ko. Wa idha hushira, so renndinaama, immitinaama, annasu, yimɓe, kanu, sanamuuji ɗi laato, a ada an, ko ɗi añɓe, lahum, wonande dewannooɗo ɗi. Allah wi, wa kanu, sanamuuji laatiima, kafirina, ene njeddi, bi ibadatihim, e ko ɓe ndewannoo ɗi ko. Wa idha tutla alayhim, so janngaama e makkanaaɓe, ayatuna, aayeeje amen, bayyinatin, peeñɗe. Qala alladhina, wiya ɓen, kafaru, yedduɓe, lil haqqi, wonande Qur'ana, lamma ja'ahum, tuma nde Qur'ana o addanaaɓe. Hadha, ɗum ɗo, sirun, ko mbilew, a nani de, mubinun, peeñɗo. An ɗaccu, yaquluna, eɓe mbiya, iftarahu, Muhammad fepini Qur'ana. Qul, Muhammad wi, in iftaraytuhu, so mi fepindiima Qur'ana, fardan, to bannge hoddiro, fala tamlikuna li, onon on jeyanta kam, on kaɗanta kam, min Allahi, ga lepte Allah, shay'an, hay hunde. So mi pepini Qur'ana, bakkatu mum ko min jeyi, ala ko wonani on hen. Ko Allah a'lamu, ɓuri anndude, bima tufiduna, ko mbanjoton e haala, fihi, e Qur'ana. Kafa bihi, heƴi Allah, shahidan, seede, bayni, hakkundam, wa baynakum, e hakkunde mon. Wa huwal ghafuru, Allah woni jaafotoɗo, arrahimu, jurmotoɗo. Qul, Muhammad wi, ma kuntu, mi laataaki, bid'an, ko mi gadiiɗo, minar rusuli, e nelaaɓe. Nelaaɓe ɓe wona min adi. Kadi o wi, wa ma adri, mi annda, ma yuf'alu bi, ko jogor waɗeede am, wala bikum, wona e mon. Fi dunya, e aduna. Akhruju, miɗa yaltine, min baladi, e leydam. A nani de, am uqtalu, walla miɗa ware, hono no annabaaɓe mbardani. Am walla a nani de, tarmuni, oɗon mberlo kam, bil hijarati, e kaaƴe. Walla ala onon fennuɓe mi ɓe, leydi ne moɗa on. Ɗum mi annda. Nden annabi haali ngol ɗo konngol, keɗoɗe ko ɓe mbi. Walamma nazalat hadhihi al aya. Nden oɗo aya jippima tan, farihal mushrikuna, heferɓe mbelti. Wal munafiquna, e nafiqeɓe. Wa qalu, ɓe mbi, kayfa, hono, nattabi'u, min ndewirta, nabiyyan, annabi, la yadri, annabi o annda, ma yuf'alu bi, ko jogor waɗede e makko, wala bina, e amen, ko rewe on. Wa innahu, oɗo kay, la fadla lahu, ɓural alanamo, alayna, e dow amen. Walawla, sinno wana, annahu, kanko Muhammad, ibtada'a, o fuɗɗima, alladhi, nde hunde, yaquluhu, nde o haalata, o fuɗɗi nde, min tilqa'i, bannge, nafsihi, hoore makko. Sinno wonano kanko tan pepini wi ko nelaɗo, la akhbarahu, ma habrumo kay, alladhi, on, ba'asahu, nelɗo mo, bima yuf'alu bihi, ko jogori waɗe. Fa nusikhat hadhihi al-aya, Allah firti aya o. Wa arghama Allahu, Allah irli, anfakina al-kuffari, heferɓe, bi nuzuli qawlihi ta'ala. Allah wi, li yaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, al-aya. Fa qalat as-sahabatu, sahabaɓe nelaɗo mbi, ɓe mbi Allah wi mo, li yaghfira Allahu laka, ha Allah yaafo ma ko gardinnoɗa e bakkatuji ma e ko cakkitiɗa e bakkatuji ma. Fa qalat as-sahabatu, sahabaɓe mbi, hani an laka, ɓuɓugol wodanima. Ɓuɓugol wodanima, ya Rasulallahi, e hey ma nelaɗo Allah. Laqad bayyana Allahu laka. Allah de feññinanima. A nani de, ma yuf'alu bika, ko jogoro waɗede e maɗa. Fa layta, hanino, sha'irna, minen ne min gandi, Ma no nden huunde. Huwa kanum. A nani de fa'ilun bina ko jogoro waɗeede amen minen ne. Allah jippini liyudkhilal mu'minina. Hawa nanna gonɗinɓe Allah worɓe. Wal mu'minati gonɗinɓe Allah rewɓe. Jannatin aljannaaji. Tajri min tahtiha al anharu. Wa nazala jippi kadi. Wa bashiril mu'minina. Habru julɓe bi anna lahum ene woodani ɓe. Min Allahi immaade to Allah. Fadalan ɓural kabiran manngal. Fa hadhihi al aya. Oɗo aya nazalat o jippi. Fi awande l'islam. Qabla bayani hade feeñde. Ma'alin nabiyyi. Ruttorde annabi wal mu'minina e julɓe wal kafirina e heeferɓe. Illa so ɗum ala. Fama kharaja sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah yaltani. Min ad-dunya immaade aduna. Hatta a'lamahu Allahu. Ha Allah andini mo fil Qur'ani e Qur'ana. Ma yahsulu lahu ko jogori gasande mo. Walil mu'minina e julɓe. Wal kafirina e heeferɓe. Fi dunya to aduna. Wal akhirati to laakhara. Ijmalan e rendingol o tafsilan e sernugol. In attabi'u mi rewani. La so wona ma yuha ko wahya ilayya fewde am. Wa ma ana wa ma min illa nadhirun. So wona ko mi jertinowo mubinun peññinɗo jertingol. Qul Muhammad wi arahaytum kabre kam. In kana sol tawama Qur'ana. Min indillahi Qur'ana immori ko to Allah. Wa kafartum jedduɗon bihi e Qur'ana. Wa shahida seedi shahidun seede. Min bani Israila immaade e ngol ɗo leñol. Ɗum woni Abdullahi ibn Salamin. Ala misli e yeru muɗum. Wonde ko to Allah immori. Fa amana seede o gonɗini Allah. Wastakbartum onon mawnikini ɗon ga limanagal. Est-ce que oɗon mbasa toñde? Jaabol mum ko ɓe toñi. A nani de inna la Allah. La yahdi Allah fewnata. Alqawma yimɓe alzalimina heferɓe. Wa qala alladhina wi ɓen kafaru yedduɓe. Lilladhina wonande ɓen amanu gonɗinɓe. Law kana al imanu khayran. Ɓe mbi sinno limanagal ko jam wonno. A nani de ma sabaquna ɓe gadota ko en ilayhi e limanagal. Wa idh lam yahtadu. Hay so fewtani kamɓe haalɓe ɓe bihi e Qur'ana. Fa sayaquluna eɓe pay wiide. Hadha o ɗo Qur'ana. Ifkun ko fenande qadimun ɓoyde. Wa min qabli yenadi Qur'ana. Kitabu Musa deftere Musa. Imaman kone ñemtinorde. Wa rahmatan kone yurmede. Wa hadha al Qur'anu. O ɗo al Qur'ana. Kitabun ko deftere musaddiqun gonɗinde defte gadiɗe. Lisanan ɗemngal arabiyan, arabiyankewal. Liyunzira haw jertina. Alladhina ɓen zalamu toñɓe koye mum hono heferɓe Makka. Wa huwa Qur'ana bushra ko bel wetto lil muhsinina. Wonande moƴƴinɓe gonɗinɓe Allah. Allah wi inna alladhina ɓen qalu wiɓe rabbuna joomi amen Allahu ko Allah. Summa istaqamu ɓe ñiiɓi e ɗoftade Allah. Fala khawfun kulol ala alayhim e ɓen. Wala hum wona ɓen yahzanuna eɓe cuno. Ulaika ɓen ashabul jannati. Woni yimɓe aljanna. Khalidina fiha. Ko ɓe sasoɓe e nder aljanna he. Jazaan ɗum ɗon ko jobdi. Bima kanu sabu ko ɓe laatino ya'maluna eɓe golla. Allah wi wa wassayna min basima. Al insana neɗɗo. Husnan moƴƴere e ɗiggere. Bi walidayya jinnaɓe makko ɗiɗo. Yo ɗiggamɓe de. Allah wi hamalatu rundi momo. Ummuhu yummakko. Karhan e caɗele. Wa wada'atu yumma o jibini mo kadi karhan koye caɗele. Wa hamluhu rondede mo. Wa fisaluhu entede mo. 30 shahran ko lebbi 30. 6 ashhurin lebbi 6. Aqallu woni ko famɗi muddata dumunna alhamli reedu ndu. Wal baqi ko heddi ko. Muddatu rada'i ko dumunna anani de muynam ɗam. Wa qila wiyama in hamalatu, in hamalat bi sanatan aw tis'atan. So rondi ɓiɗɗo ko lebbi 6 walla 9. Arda'atul baqi ko heddi ko wona muynam makko. Nani de ɗum woni ko wi. Wa hasilu dhalika ko gase kaɗo haala. Wa anani de anna Aba Bakrin, Seydina Abu Bakri, sahiban Nabi, o wonde Annabi sallallahu alayhi wa sallam, wa huwa ibnu 18 sana. O rewe Annabi, Kanko Abu Bakri ko mo yaara duuɓi 18. Wan nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah, ibnu 20 sana, Nelaaɗo ne yaara duuɓi 20. Nelaaɗo ne hecci Abu Bakri duuɓi 2. Fi tijarati, ne julankaagal, ila Shami, ɓe kucci Sham. Fa nazalu, ɓe njippi manzilan, jipporde. Fiihi, ene jipporde nde, sidratun, jaaɓi. Jaaɓi ne ɗo jipporde ɗo. Fa qa'ada annabiyyu, annabi jooɗi sallallahu alayhi wa sallam, fi zilliha, e ɓuumri jaaɓi ki. Wa mada Abu Bakri, Abu Bakri yehi ila rahibin, fewde to tubaabu mori. Hunaka, ene wonno toon. Fa sa'alahu, o lamndi on. Ani diini, ga kabaru diine. Gila ɓe ngannda a nani de, gila a nani Nelaaɗo ne yaara duuɓi 20. Abu Bakri woni e lamndaade tubaabu mori o. Tubaabu mori ko nasaara annduɓe rewooɓe Allah. Ɗum o lamndi ɗum diine. Fa qala lahu rahibu, tubaabu mori o wi mo, mani rajuli, hol gorko? Alladhi, on gorko mo coynotoomi to, fi zilli, e ɓuumri, as-sidrati, jaaɓi ki. Fa qala Abu Bakri wi, huwa. O mo njiiɗa de Muhammadu ibnu Abdullahi. On sa o wiyaaka Nelaaɗo Allah. Oɗo ko ɓii am Muhammadu ɓii Abdullahi. Abdullahi ko ɓii Abdul Muttalibi. Fa qala rahibu, tubaabu mori o wi, hada, oɗo, wallahi, barke Allah, nabiyyun, ko annabi. Wa mastadalla tahtaha. Soraani les kiiɗo jaaɓi baada Isa, caggal Isa, ahadun, hay gooto. La hada, so wona oɗo. Wa huwa, oɗo de, nabiyyu, woni annabi. Akhiru zamani, sakketa aduna. Yawtan ɗum ɗo. O nani de, fa waqa al yani fi qalbi Abi Bakrin, e ɓernde Abu Bakri, al yaqinu, yenaneede, wa tasdiqu, e gonɗude, ñande mum o jaɓi Nelaaɗo Allah. Nani de, wa kana, o laatinooma, la yufariqu nabiyyu, o sertata e annabi sallallahu alayhi wa sallam, fi safarin, e ɗanngal, wala hadarin, wona tawangal. So ɓe Makka, kamɓe ngondi. So ɓe Madina, kamɓe ngondi. So annabi ne ɗanno, kamɓe ngondi. Falamma balaga rasulullahi, nde Nelaaɗo Allah heɓi, sallallahu alayhi wa sallam, 40 sanatan, duuɓi 40, wa akramahu Allahu ta'ala, Allah teddiniri Muhammad bi nubuwwati, annabaagal makko. Wakhtassahu, Allah heertiniri mo bi risalati, e nelal makko. Amana bihi, gonɗini mo Abu Bakrin Siddiq. O gonɗini annabi, radiyallahu anhu. Wa saddaqahu, kadi ko gonɗin mo tigi. Ñande mum, wa huwa Abu Bakri ibnu 38 sana. Omo yaara duuɓi 36. Falamma balaga 40 sana, nden o heɓi duuɓi 40, da'a rabbahu azza wa jalla fa qala, rabbi awzi'ni. Nani de ɗum woni ko ɓe. Qala, nani de ɗum woni ko wi. Nani de ɗum woni ko hatta idha balaga, o heɓi ashuddahu, sembe makko. Kanko Abu Bakri omo yaara 38. Wa balaga, annabi heɓi 40 sanatan, duuɓi 40. Ɗiɗo duuɓi ɗi kaaleten ɗo, teskuyaaji mawɗi kadi ne ɗo. Ɗum ɗo ne holluma, huunde fof heɓoto koye cagataagal. Huunde fof bannge moƴƴere e bonannde heɓoto koye cagataagal. Kala e mon gonɗo sagata, yo tinno e rewde Allah. Annabi ñande ñalete yaarata ko duuɓi 40. So a ƴeewi ko cagataagal. Abu Bakri ne manki 40 ɗi duuɓi 2. Umar kadi ne manka ɗon. Usman ne manka ɗon. Aliyu ne manka ɗon. Ay kamɓe fof, Yalla yaafo, ɓe ngari tan ko e zamanu cagataagal e cukam. E ɗum noon ngannda, ko toon ɗum heɓeteede. Allah ne waawno accude ɓe keɓa duuɓi 70 nelam, kono Allah waɗaani ɗum. Mbatteni ɗum ɗo hakkille no feewi. Kala heen gonɗo sagata, ceerno yo rew Allah de, waɗa funtu hoore mum. A nani de ɗum woni ko wi. A nani de qala, o wi, Rabbi joomam. Kanko Abu Bakr wi, Rabbi joomam. Awzi'ni, longinam. Longinam. An ashkura, nde jettanmi, ni'mataka, neema ma. Allati, on neema, an'amta biha, mo neeminɗa ɗum, alayya, e am. Abu Bakri ne duwo. Wa ala walidayya, e jinnaaɓam ɗiɗo. Neeminir e amen jaɓde ngootimpaagu ma. Wa an a'mala, nde ngollanmi, salihan, golle moƴƴe. Tardahu, ɗe aɗa wele. Ɗum ɗo kadi o waɗi juutɗo no feewi. Hay gooto men alaa e sago Allah. Allah woni koye sago hoore mum. Hay so a waɗi moƴƴere, Hul e moƴƴere he, ya taw Allah jaɓi. A nani, ay Abou Bakri wi, ko yo Allah yongi mo golla golle moƴƴe. Ay golle moƴƴe ɗe tawa eɗe mbela Allah. Ɗum woni ko haala ka firtata. Wa aslih li, moƴƴinana kam, fi zurriyati, e geñgol am. Kala ko yalte makko, fo jaɓi Allah. Inni, min o Abou Bakri, tubtu, mi tuubi, ilayka, fewde e ma. Wa inni, min, minal muslimina, miɗe jeeya e gonɗinɓe, jebbilaniɓe ma. Ulaika, ɓen haalɓe ka haala. Abou Bakri e ko nande Abou Bakri. Allah wi, alladhina, ko ɓen, yutaqabbalu, ɓe ne jaɓane, anhum, ga munen, ahsanu, ko ɓuri moƴƴude, ma amilu, ko ɓe golli. Wa yutajawazu, yawtine, an sayyi'atihim, ka bonɗi maɓɓe. Ɓen hay so ngoodi gollude ko boni, ko boni ko Allah ko ko accata. Te kadi fi ashabi, ɓe jeeya ko yimɓe aljannati, aljanna. Sidqi, gonɗude. Alladhi, nden fodore, kanu, nde ɓe laatino, yu'aduna, ɓe podane. To Allah wino, wa'adallahu almu'minina wal mu'minati. Abou Bakri gayni. Walladhi, on, qala li walidayhi, biyanɗo jinnaaɓe mum ɗiɗo. Uffil lakuma, uhumoɗon. Uccite yummum e bammum tan, uhumoɗon. O wi baaba o e yumma o. Ata'idani niya, mate on podanan kam? An ukhraja, nde jaltirteme nder qabram. Miɗo wurti, wa qad khalat, ɓenni, al qurunu, leƴƴi, min qabli, adiɓe mi. Hay goto meeɗa yaltine qabri mum no wuuri, holne an ne e ba mbiro toon kam min miɗo wurtine. Haala ka nani. Wa huma, jinnaaɓe ɓe ɗiɗo. Yastaghisani llaha. Eɓe paabno Allah, eɓe ñaago Allah faabu. Yo ɓiɗɗo o rutto e jabde Allah. So ɓiɗɗo o ruttaaki, jinnaaɓe ɓe mbimo, waylaka, halkaare ma. Amin, gonɗin immital ne woodi. Ɓe mbi ɓiɗɗo, anndude inna wa'adallahi, fodoore Allah haqqun, ko gonga de. A nani de, fa yaqulu, ɓiɗɗo bonɗo o wiya, ma hadha, wonani ka haala, illa so wona asatiru, ko daari al awwalina, adiɓe. Ulaika alladhina, ɓen ngoni ɓen haqqa, ɓe jojji ñiiɓi. Alayhim, e dow mumen, alqawlu, konngol leepta. Fi umamin, eɓe njeya e leƴƴi. Qad khalat, ɓennunooɓe, min qablihim, ko adiiɓe. Minal jinni, immaade e jinneeji, wal insi, e yimɓe. Innahum, kamɓe, kanu, ɓe laatima. Khasirina, ko ɓe perduɓe. Wa li kullin, ene woodani kala juulɗo e keefeero. Allah wi ne woodani kala gooto en darajatun, darajuuji. Darajaaji juulɓe ko to aljanna. Koko toowi tan dow. Darajaaji heeferɓe ko e jeynge, koko lesɗi les. Mimma amilu, immaade ko ɓe ngolli. Ko juulɓe ɓe ngolli ko, Allah wi ko ɗum yoɓata ɗum. Keefeero ko golli ko, Allah wi ko ɗum yoɓata. Haala ka e kani. Wali yuwaffiyahum, haa Allah timminana ɓe, a'malahum, golle maɓɓe. Wa hum, kamɓe, la yuzlamuna, ɓe tooñirtaake. Ustaneede moƴƴel kamɓe juulɓe ɓe, heeferɓe ɓe tooñirtaake ɓeydaneede bonngel. Fodde ko mbaɗɗa ko, ko ɗum tan hokkatuma. Wa yawma yu'radu, ñande arnda. Alladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe, alannaari, e jeynge. Jeynge nge hunce, ɓe ndarii ɗo damal ɗo. Ɓe mbiyane, azhabtum, on nawino, tayyibatikum, belɗi mooɗon. Ishtighalikum, e soklirde on. Bi lazzatikum, e dakammeeji mon. Ɗum kam on keddodiima e ɗum. Fi hayatikum, e nguurndam mon, adduniya, aduna. Wastamta'tum, dakmitiɗon, biha, to aduna. Ko mbela ɗon fof mbaɗɗon. Ɗo njola ɗon fof njaaɗon. Fal yawma, hannde, tujzawna, oɗon njoɓe, azaba, leepte, alhuni, koynooje. Bima kuntum, sabu ko laatino ɗon. Tastakbiruna, oɗon mawnikino, fil ardi, e leydi. Bi ghayril haqqi, ko alda e goonga. Wa bima kuntum, e ko laatino ɗon, tafsuquna, oɗon njalta ɗoftaare, bihi, to aduna. Wa tu'azzabuna, leepte ɗon, biha, ga laakhara ga. Sadaqallahu al-azim. Fatiha, gootel, salatul Fatiha.